assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En gari kadi e windande ekko hijjo pular ɗiɗi. An kadi jangne nde ɓura ñan fof ɓura webde e moɗon on ji ɗo yenne ɓa ngara pooɗa ɓa ɗo ngara mbiya ab ngara pooɗa mbiya ab ɗo mbiya ɓab ngara pooɗa mbiya ɓab gasi ɗo kadi ngara mbiya ɓi mbiya ɓi gasi ɗo mbiya ib ɗo mbiya ib ɗo gasi ɗo mbiya ɓib ɗo mbiya ɓib ɗo timmi ngara mbiya ɓe ɗo mbiya ɓe ɗo gasi ɗo mbiya eb ɗo mbiya eb gasi ɗo mbiya ɓeb ɗo mbiya ɓeb gasi ɗo mbiya ɓo ɗo mbiya ɓo ɗo mbiya op ɗo mbiya op gasi ɗo mbiya ɓob ɗo mbiya ɓob timmi ɗo mbiya ɓu ɗo mbiya ɓu ɗo mbiya ub ɗo mbiya ub gasi ɗo mbiya ɓub ɗo mbiya ɓub ari ardi allol ma ɓa gasi ko janggatene hewde ɗo haaɗi ene winda noon ko heewi joni ngara momta ɗum ɗo ha laaɓa cer allol ma laaɓa cer tawda hollama a famminama janggen han kadi noon janggen wona ɗo ko ɓa ɓa ɗo timmi woto ko ɓa e ɓa ɗo ko ɓi e ɓi ɗo ko ɓe e ɓe ɗo ko ɓo e ɓo ɗo ko ɓu e ɓu gasi ɗo masɗeɗe keedi ko yeeso timmi ɗo ab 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 ɗo ko ab ɗo ko i ib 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 ɗo eb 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 ɗo ko op op ɗo ko op op ɗo ko ub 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 masɗe ko ngadi arde ɗo masɗe hakkude lombi ɓab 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 ɗo ko ɓib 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 ɗo ko ɓeb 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 ɗo ko ɓob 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 ɗo ko ɓub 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 gasi ɗo ko windande ekko hijjo pular ɗiɗi hanko ko jangate ɓa a gayni ɗo hanko ko jangate ɓa a gayni hewani tampinani kono ene winda ko heewi kawawa gaynude kono noon ko tonga tan ɓallo ma allol ma ɓa gasi a jangi allol ɓa noon e bane nandi kofal ngal tan serdiɓe ba hofata ɓa hofa ari ardi ɗo ɓe certi ba hofata ɓa hofa gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañiroɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o wallu ha mbawa ngal
kala hen windande keɓɗa alluwal gotal hoto jab yewti alluwal ngal a wawa ngal jangangal ñalawma goto mbawa ngal a foftima wadde hande ko ɓa janguɗon ƴetton kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga a hooraki hoorema ƴewa bawɗo walluma waɗanma holluma a ronkino dañde man saggilma nodda en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o taggitoɗa saggere ma nde famide walla an keso jiɗɗo nadde hen ndewaɗon gara kalɗa sirriji ɗi gara janggen joɓa jangga a wawa min mbawa hay hunde ma an je jawdi o mofta ha tiiɗa jangoɓe jangga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo alon ɓa nan ɗon ene tonga ene fewna ha feewi ƴetta jangga mbawa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya yaali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e carnet mo mbañi toon jangon ɗigga yo Allah wallu